Seppatnooɓe ɓe njalti ko e keewal ngam hollitde mettere maɓɓe e ɓeydagol njannguuji kuliyankooɓe e nder saare maɓɓe. Wideyooji caktaaɗi e nder mejaaji renndo ina kollita dental ngal, taw ko ɓuri heewde heen ko rewɓe e sukaaɓe. Ɓe naamnii ko ɓeydaneede kisal maɓɓe rewrude e semmbinde gonal konu ngu e nder nokku o, ɗo njannguuli kuliyankooɓe ɓe keewi. Eti ɗum no ɓeydi sattinde nguurndam maɓɓe. Kono seppatnooɓe cerondiraama e pellanɗi gazuuji lacrymogène. Ɗum saabi duñondiral muusngal. Wonande seedeeɓe, ɗum waɗi gaañiiɓe heewɓe. Seppooji hono ɗi ina keewi waɗde e nokkuuji ɗo kuliyankooɓe teskaa. E ko ɓuri teskeede, hoɗɓe toon, seppooji mumen ɗi ko ngam hollirde yahdegol maɓɓe e hooreejo leydi ndi e ɗaɓɓude kisal payodinngal. Laaɓaani noon so tawii ngoo seppo waɗngo to Barani ko ngam oon sabaabu haa jooni walla alaa. Kono ko ngol woni goo ko dadiiɓe leydi ndi ina cara seppo hono ngoo. Diiwaan Koosi, ɗo ngoon wuro Barani fawi, ina heerondiri e Mali, kadi no teskaa ɗoon caɗeele kisal mawɗe wonande njannguuji kuliyankooɓe.